on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV sugay mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni eno woniri yo jaam kisi Allah gona meɗen bandiraɓe fulɓe ñalawma arte bandum mboɗo sikki son jii oɗo nokku oɗon gandi ko nokku gowaɗo arede holmo gardannoɗen ɗo mo joɗuɗen o ko on gardanɗen ɗo ko sehil men ceerno Chérif Dia mo ganduɗa ɗo e diwan Kajoor na amti tawede ɗo o wayanoma yiyedema en garte makko Salla lamɗo jaaɓi gandiraɗo joom timgal lamgal fertu guitema jiya wonti marka e aduna o yimɓe batti ɗum namnade bandiraɓe on ceerno namnade Chérif Dia ko janoɗo jilluji makko e tourneji makko cuuɗiɗi ɗi mbawa saktede Allah artimo e jaam e cellal o tawten jaam e cellal ko wona ɗum ko oɗo nokku ko heewi ene golle hen eɗen gandi en gardinɗo e makko e saaha mo ganduɗa bandiraɓe hewɓe ƴamanoɓe lefol laamu ko ɗo adduno ɗumen won hen kadi ɓe Allah hokki ɓoɓe hewde ɓe jii ko wino ɗumen ko en gartiɗo ñalawma hande o gaga ferto guitema jiiya ko wona ɗum ko ceerno Chérif Dia ina andira to banggue ittude dabare e nder ɗeɗo ɓawde ɗe jiiɗon e ɗeɗo baɗe ɗe jiiɗon ko wona ɗum ko omo lortoɗo yimɓe humiɓe omo lortoɗo yimɓe ha mbawa udditade omo lortoɗo yimɓe ɓe ganduɗa ko yiilotoɓe lefol laamu ha Allah kadi wawa ɗumen hokkude e bandiraɓe haɓantoɓe ko wiyete ko bonande yiltoɓe kayitaji ɗanle e ko nandi hen haade konngol ñaƴata ko hono ko joomum ceerno Chérif Dia bandiraɓe almuma heeɓe namtodoma amen gandi on ɗo gonɗa e nder aduna o amen gandi ko sirlu nawma amen gandi ko lamɓe nawma min mbawa saktude Allah artirima ko waddi fo konngol panta e bandiraɓe ma haade men nadde e yewtere nde alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala sayyidi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en calmani aduna en calmani kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah en calmani kala biyowo mbimi e mbimami e 5 continent ji ɗi foof ɓe calminama en jiiɗa innude si en guinni tan eɗen mbawi jumde wadde mbiyeten ko tan en calmani aduna en calmani Pindi TV naɓe Seydi Abou Diop min calmini on mbiya min jewnino wondiraɓe eyyi kono alhamdulillah ala to yano artiɗo wonno gonga alhamdulillah woɗɗo yimɓe jaltuno tan seeɗa kono alhamdulillah fof koye golleji he tan gonɗo togo min gonɗo min jiiɗa innude toon kono ɓen ɗon soɓe jii en tan eɓe gandi ɓe calminama ɓe ñaganama Allah moƴƴere kadi min beeɓe min beltima eyyi min beltima e tourné hen fewi min beltima kadi e teddungal ngal ganduɗa fulɓe teddini en ngol kono alhamdulillah bisimilla moɗon kadi e bundi Kajoor Seydi Diop ana caméraman uji ma foof inchallahu taala caméra on ko Djiby Dieng jogui ɗum Ali Fall montata a yetti fulɓe kono minen amin gandi to janoɗa to won hen ɓe gona fulɓe holno liggodirɗa e mabɓe hol sababu baɗɗo ha ɓen woɗeɓe cohluma ha nawma ha gonɗa toon ko gonɗa toon ko eyyi alhamdulillah neɗɗo sa joguima ko ganduɗa hande ko pour yimɓe foof eyyi ala e saago gona neɗɗo kumputiɗo Allah no walli yimɓe wona langue goto yimɓe mbawi banggue français o yimɓe ene eto hen banggue anglais o hande yimɓe ene eto hen banggue arabe yimɓe ene eto hen langaji kewɗi hawsankore ko kala tan yimɓe ɓeni hen eto no fewi ɗum noon ko ɗum dokki Allah noon alquran wi zalika fadlun minallahi yutihi man yasha ɓural Allah ƴettata ngal hokka ngal mbo wela Allah waɗi sutura hande kala ɗo neɗɗo tegi koyngal mum tan ɓe ganduɗa Allah waddiɓe toon tan ma ɓe mbawa haaldu e dow sutura saabi liggey men oɗo Seydi Diop bo namni ko sutura woni min e ma ko France wiyata ko toi et moi wonko ganduɗa goɗɗo fotani taɓɓidde enen namni sutura saabi liggey o kombo sutura hamba gasi woɗɓe ganduɗa koode mabɓe koɓe gabbi ko koɓe natanta ko so saktima tan mbawata yettoyade toon wadde ɗum taki wandiraɓe hewɓe enen dentine
won e sutura ko pewjata ko do dum siwa parde yo won e nder sutura ha keba hen nin jidirda inshallah taala mi haali nane gardindi ada amta addu yimbe ene dedo bawde dido luuji saha fo hunde na waylo joni ko saha politique ko saha toboji ko saha waylo laamuji ko saha wiyete nyami kalse tumabe holbe buba wawde addu do saba jotta ko balde didi walla jamma kuudo taw ana de bawde alhamdulillah dedo bawde hande so din jogina demde ede kala e ceto ko mawni maari ginno kono ha fa rek en duttoto sirru oyombo bo o mbimami sekkere suuda dum takata nedda ena heba ni ne yidiri taw ala ko kewi do mbo kala ari do alhamdulillah rabbil alamin kadi nedda kala ko wadi watti wasani ko yi don dum don kadi koko fina tawa wodi yewtara mo wotere mi halina hande sa yi bokki hande pour jiya dum hedum woni ko pulaar wiata ko bogorogel ena famdi jiya dum tan ena tokki buri hewde a arat tan jiya bokki ena mawni tawoni sagata dum non won ko tindenta faade ñippude nedda laamu hande wodbe ganduda hay bangal lambo zurobe be ba kala nedda arat tan kolob wona don keso arat tan yikito don gonka lambo o nedda arat tan o naata hen tan pour ngemba makko mema leydi tan arat tan o yikito don tawi don on wete nawlebe mum bangal liggey nedda ara e nokku bo ganduda kombo on wete kombo liggotodo o mo tawi don temedere yimbe ara tan wod darnde nde dari nder on don société dum wotno woniri don te kala mo yeddi nyaagunde Allah bimami ka wasi ko laabi nyaagunde Allah koko wodi du'a koko wodi kadi koko laabi tos du'a yottinan ma do yaawi de ganduda do fotno yotto yaadi ton duubi sappo jottoda don e nder lebbi du'a nyabbu wonay ma nyabbo no fotno wonde ma hande duubi du'a ara yaccina nyabbo Allah sellina mbo ko yaawi du'a ara tawa ko neebi o yaawno dum tawa ko nibbi labbina dum tawa ko luggono rabbadina dum natta luggude tawa ko satti webno dum don ko du'a tan waawi dum te alhamdulillah rabbil alamin ko yimbe ganderano ko hanki e heccanki ila yawmina haza yimbe nane dum meeda waylade ko Allah okkuno en ko Allah siwa jabtude dum min ko Allah okki kam ko so Allah jabti dum mami accu wadde hande dum ganduda Allah resni en dum ko dum wallandiral e julbe be alhamdulillah rabbil alamin yo Allah wadanen sotor Seydi Diop to janda to mi ali aida ale so ben kewndi ton bangi WhatsApp ben kewno liggoade ko bangi uwana kewano andude gande men dedo e saani jaada ton nawda ton e be hareji bangi diwnuji bangi leydele ko nandi hen den be ji aadi dum do bele berde mabbe de bano faayden adano hade mabbe andude ko bawda alhamdulillah hada andi arab be betaka iktashif tara woni ya hunchu njiya saidi laabe ya hunchu sa hunchi ko barma ko tan njiya ko jidda yide ko alhamdulillah mi yida neddo memboto Seydi Diop min jinme ko neddo mo ganduda jogi haaju mum o mo yidi haaju o yo safra min kala noddudo ka wi'a kam dara kadi ceerna mi membo min jey téléphone am mi meeda forsude neddo ar liggandiran mi meeda forsude neddo ar mi ligganama bismillah ma e dow wasde membade bismillah ma e dow haaju ma o Allah na wari do tawfiq sanani tawfiq arab woni kawrangal sanani kawrangal non hande woni kalamba Allah wadduma waddon kawrangal waddon ittifaq kala ko ganduda immi mayma faye makko tan ma Allah wadan dum on wete tawfiq e te lolle de hande da kala de mbayi e aduna leydi woddi
hande comme Australie soɓe goni e jamma eɗeni en e ñalawma soɓe goni e ñalawma eɗeni en e jamma lolle ɗe egginama ɗe nawama ha toon ɗe nawama ɗe kala ɗo miijiɗa e aduna he hande alhamdulillahi rabbil alamina ɗum en jottoytako toon ɗum kadi en duttoto sutura somi jooɗima ɗo hande miɗama innana yimɓe so wona tan yettudeɓe dow teddungal ngal ganduɗa ngal rewi hakkudam e mabɓe ɗum ene wawi haalede kono mi hutodira e kaari ɗum wona liggey Seydi Diop to banggue guittugol dabare to banggue ittude humre to banggue wallude neɗɗo ha daña golle wallude neɗɗo ha laamu moƴƴu ko saabi onon ko leɗɗe men ɗe kutorɗon kono ɓuura noon kewani hutorade ɗum eyyi haɗa andi hande alquran Seydi Diop ko riski aɗa itta ɗum aɗa totta ɗum n'importe neɗɗo bawɗo wonde foof saabi alquran koko laaɓi sa ƴetti alquran a totti ɗum neɗɗo mbo laaɓani kala no wofri hen Allah an ka responsable o ɗum taki hande alhamdulillah noon neɗɗo sena janga neɗɗo so nari won wonande janggo foof sa jangi ɗum gaccuɗa ɗum amma memboye ka fotani membade te alana ɗum e wadde alquran o adi jange ɗum koko fina tawa ɗum an ka jibudinaɗe hen ndende mawnuɗa noon ka ɓurɗo hono wiyete wittude joni battuɗa eko tawɗa ko eyyi joni noon hande ɗum ɗo ene wawi tottede mbo kala hay mandilowo ene wawi tottede ɗum to banggue laaɓal ngal jiɗa jarowo sangara ene wawi tottede ɗum hande mbo kala gujje trian foof ene wawi tottede ɗum yimɓe a wona tan dariɗo darde nde e ganduɗa kala jikku bonɗo walla kala bonande wonde neɗɗo mbiya a poñat neɗɗo guitta ɗum kono noon alquran koko hiri alquran saɗa totta ɗum min somi daranima mami andu ko kanduɗa ko e kako handani beele ko alquran o walla ko on wiyete walla ko ɗeɗo len ay woɗɓe ganduɗa hoodere ma namnaki mema alquran sa woni neɗɗo mo ganduɗa ka coɓɗo ka ɗumin alquran sa ɗum memi ɗo ɗum fotma naf ɗon ɗum loratma nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi ko rubba qari alquran wal quran yal'anuhu heewi ɓe ganduɗa ene janga alquran taw alquran o ene huɗo jomum e wadde ɗum noon ko gueɗe ɗe e ganduɗa sa andade aɗa wawi lorde neɗɗo Seydi Diop mandi andani hande woɗɓe ganduɗa koɓe lootiɓe haaɓe maayi e te koɓe ko loototo jomumen mbawa labde jiyani heewno heewi eyyi ɗum wonko addi ɗum wonko memnata e hoorema ko jeyaka hen ɗum ɗon dowɗo ɗum yaltani jomum wawata wonde neɗɗo funtata hoore mum gandal fenata neɗɗo fenata ay gandal ko tabiiya khuliqat kama hiya koko taga a faami koko woodi ala ko waylato hen e joni noon sa waɗirin ɗum na fotirani ɗum waɗirde goɗɗum no wawi tawdam hen ka yiɗa wadde neɗɗo woto funtodire kala ko ganduɗa wona gonga wona ko laaɓi sa natni hen neɗɗo tan Seydi Diop aɗani ɗum lora yo Allah muslu en e ɗum yeeɓiyankoɓe ayaw Pini TV yewtere gande men fina tawa ko musidɗo men Cherif Dia joom ƴewgal laabgal biyetegal Ferto Jiya kanko joɗoɗen an kam Ferto Jiya o mawni yaaji hankkandi hay ɓe gona haaloɓe pulaar mbatte wiide Ferto Jiya alhamdulillah mi waddama e Touba goto on wiyete Belgique miɗa andi o badduɗo amen woni intermédiaire hakkude amen o wi kam Ferto Jiya miɗa ɗum namno Ferto Jiya kam soɗon jiiɗi haalde ɗum e Touba ko hono kaldirton ɗum woodi no haaldi ono wiyete konngol ngol mi wawa hen rewtude ombo hawa hen eyyi joni ombo hawa dal e konngol he kono de piranmi ɗum ngol kadi de mbaɗanmi ɗum ngol o yii ɗum o andi ndeke ɗum nanatno Ferto Jiya
fertu jiya ko ɗum ƴewgal ngal ganduɗa ko ngal hono wiyete ko ngal laamgal ko ngal tongungal andi nanma ko gonɗa ko e dow mum sabi neɗɗo kadi ko ɗum yiɗata neɗɗo kadi Seydi Diop woto mbo hottan e darnude ɗum ɗon ɗum moƴƴani sa dardi hikka jooɗo dumunna eyyi so tawi tan dargal ngal mbaɗanaɗa hengal laaɓi won e kongal ko wi kongal holluma ko eyyi kongal longinma ko ya joofo ɗum jahana ɗum on wiyete mbaɗaya ɗum e si hodde daranam wona noon neɗɗo wona kala ɗo tolniɗa tan daara sabi ena haafa tan neɗɗo e rawhan mum jaadi sa waɗi ko rawhan ma yiɗi ɓoydon sa waɗi ko rawhan ma añi goɗɗum tawma hen ka yiɗa a jarama ceerno Chérif Dia ɗum noon ngal ɗo daawal ko daawal gadanal kono daawal gulngal jaw daawal ɗimmal ngal alay so gartan hen woni haade moon yaade e leyɗele goɗɗe oɗon balla joomumen to banggue fondede laamu oɗon balla joomumen mbasa uddede leydi moon inayi coow inayi caɗele mbaɗe noon hol ballal joguiɗon hen e beele ɓe gawe moɗon woni daawal men ɗimmal ngal eyyi alhamdulillah Seydi Diop haɗa andi en duttoto haala koko mbimami joni woni sutura min mi yiɗa neɗɗo mbo ala sutura neɗɗo wasortako président are am ministére are am neɗɗo kala ko jombinɗa hoorema ɗum jombuma eyyi dowɗo noon mbo kala almudo haydara fotani mawnude e muɗum minen mbo kala jooɗima ono wiyete jooɗima yeeso amen eyyi mbo kala an hoorema a hutodiri e mum kono noon e dow sutura eyyi alhamdulillahi rabbil alamin enen hande ɗo e leydi he e juuɗe yimɓe nani naata ɗoɗo a faami ono wiyete a faami ɗoɗo poti nadde ɗo e si min jiɗmi ko sa ari tan ya gonɗu mi innata inɗe ayi ko kalduɗen ko wat feere timmina aadi eyyi coow o noon ene heewi kono ni ne foti yarude tan yarata alquran jangani en wal akhiratu khairul lakum min al ula e toujours wattanda ene wodi solo wattanda hunde ɗo foti hattirde ɗo jimo goto arab wi ka khitamuhum miskun li zaka nashhadu awaqibal umuri dawman tushhadu ay hunde to gasrata ɗo ko ɗon andate ma fot moƴƴi walla moƴƴata ma wel walla welata hay saɗa defa ɗum noon ko ɗum kalanmi ɗon Seydi Diop a jarama yeewiyankoɓe Ayaw Pindi TV koye daawal ɗimmal daawal cakkital yewta nde gonɗen ceerno Chérif Dia min certa e ma taw min namnaki komin namne tawi min namne e ko yimɓe namnata ma e ko kolluɗaɓe ɓe jii ko gaga ɓowde jeeɗiɗɗe lolle nayyi ɗe ganduɗa ko ɗen kewɗa addude ɗen kewɗa gollorade so tawi mi faamima taw ko lolle nayyi ɗe goni ɗo ko mbawɗa famde bandiraɓe majji saabu hewɓe ne teskiɗe hewɓe ne gandiri hewɓe kadi jiɗnade e majji eyyi alhamdulillah Seydi Diop joni ko ɗum ɓowde ɗe adiɗa wiide ɓowde jeeɗiɗɗe eyyi ɓowde jeeɗiɗɗe ɗe pirata ko haɗa andi kala ko jiiɗa hande e aduna limore jawɓire ene woodi hen solo eyyi komi mbiyata ko chiffre 5 arabe ne wiya ɗum chiffre 5 français ne wiya ɗum numéro 5 eyyi woni limore wattunde jowi ɗum ko hunde e jiiɗa naat e détail goto ene on wiyete ene tardini en saabi cikkumi ko kedderɗen ko e hojomaji metti hewde joni noon ayi ɗen ɗon ɓowɗele joyi hande wonko liggotoɗa ɓokki hen fof amma asanki ƴetta less mum ƴetta dow mum ƴetta rommet mum sa nani rommet woni dow ha para kadi cefa hen bangeji nayyi ɗi fof ɗin bangeji nayyi kanƴi taari neɗɗo ɗin ɗon hande neɗɗo wawa yaltu bangeji nayyi funnague hirnague rewa worgo dow less joni noon ko ɗum
ɗum hande kañum on wiyete kañum taari neɗɗo an cakkiɗa ko less asman dariɗaka jahataka e dow leydi saɗa joli kuccittaka funnague noon ko rumtima ko hirnague rewa e worgo joni noon hande ayi ɗen ɓowɗele yiddi ñippu neɗɗo e nokku ñippude neɗɗo Seydi Diop wona laamu tan e golle muɗum kala ko mbawɗa wonde aɗa yiɗi ñippede ɗon kono noon dowɗo arsigue ma nani ɗon neɗɗo sa ñippama ɗo arsigue ma ala sa ñippama leydi ndi ganduɗa arsigue ma ala ɗon walla o nokku liggorɗo on lorima ɗum taki hunde ma fawe e gandal so ala gandal ɗum ko ɗum musiba narullah joni ɗeɗo lolle nayyi yimɓe ceerani hollir ɗum hande kala ganduɗo ceerno Chérif Dia kala ganduɗo Fertou Dia ceerno Chérif ne andira ɗe lolle nayyi alhamdulillah ɗeɗo lolle nayyi noon ko ɗiɗi e ɗiɗi sa wi goo ɗiɗi tati nayyi sa fecci ɗum laabi ɗiɗi joni dañata ga ɗiɗi daña ga ɗiɗi eyyi joni ɗiɗi goote ɗe e ko lawƴude neɗɗo ha laaɓa kala ko tawi e ma kala ko ganduɗa jeyaka e ma lawƴuma ha laaɓa joni noon ɗiɗi goɗɗe ɗe ko mbasnaɗa ko fotno ko yettade e ma to ponnoɗa nadde ɗo ɗum foɗatto ɗum nanno ɗum e ma e ko ɗum kadi lolle ɗe ganduɗa sa lootima ɗum hande so rewi lawol a fotani memtu ɗum aɗa foti joɗade lebbi 10 e jeego ɗum woni hitande kama lebbi ɗiɗi walla lebbi 4 lebbi 10 e jeego hitande kama lebbi 4 sa yeehi noon ha nden sa welama kestatina e ɓeɓe ganduɗa noon ayi neɗɗo Seydi Diop wat ko France wiyata ko fidèle wat fidèle nanga omo nanganirɗa ha yottanama to jiɗɗa yottade ɗo eyyi ɗum taki ɗon mami yetto woto yimɓe eyyi mi salmini Demba Wade mi salmini Seydi Moussa Diallo mi salmini Hawa Sy Maymouna Ba yo Allah waɗanɓe tawfiq e taysir amin eyyi kama waɓena noon somi limi ɗo miɗo wawi yaade ha limore temedere joni noon ɗum woɗɗo tolnoɗa rek hakkilma ma a faami ma wot tombo yeehi alhamdulillah kadi koɓe yimɓe tedduɓe e wadde lolle ɗe en jiiɗa yawi foof woɗɓe ganduɗa hande ɓene nder aduna he ɓe mbawa ɓeni membo a ɓeni padiya haal sa haali ɓe mbawa tongade ɗum ɓe jaaha ɓe kaala ɗum taki hande comme gandal haal ko nafata ko mbasa haalde ko saktata ko sa sakti tan natti wonde gandal wadde ko ɗum nafoore nde tan woodi hen solo Seydi Diop yo Allah waɗan en nden ɗon nafoore jaama Seyif no wayno musidɓe nemi guilnaɗe wintaji ɗi gasi kojomaji ɗi gasi kono foof dey alay saago min namnoma konngol hakkude ma e golliteɓe ma e jiyande cowɗi no heewi gollitteɓe no goyto min noddi ka min keɓani min leldi sadak naggam min jeyani min mbaɗi min keɓani komin ponno heɓde ɗum ari ɗum aani onon gollotoɓe ɗon goyto kaayi waɗanama yii ko yiyanno ko jokkitani ko fonno wadde ko e nder hendo ngo hol ewnago panta hen e kadi leydi men ndiɗo nde tolni hande ɗo to banggue politique o to banggue haareji ɗi e to banggue caɗele ɗe hol wasi panta yimɓe eyyi Seydi Diop sankiɓe ko ɓoyani yo Allah yurmoɓe yafoɓe amin eyyi won musidɓe ganduɗa koɓe ustiɓe e accident goto yo Allah yurmoɓe yafoɓe Allah harnaɓe aljanna ɓe gañiɓe hen yo Allah saforoɓe ruttaɓe e sagoji mabɓe kono Seydi Diop yimɓe yo ɗaɓɓo e nden ko sukaɓe hande ɓe eɓe jiiɗi tampande udditare e te e renaki aɗa wawi ɗo huɓɓede joni maya joni mayde yawde wondi ko dondiɗa ko a hattanani ɗum araɓɓe mbiyata ka sa rondima ka hattanani hela keeci ma eyyi rondo ko mbawɗa jettunoya
ko mbawɗa ko jottinoya mbaɗa ɗum gotel hande kala nanaɗo ɗo hande comme fertu jiya o so weddama kala ko ganduɗa hoodere ma ena hattani ɗum tan ama haalane ɗum wota diwat e dow wasde yidde golle ma eyyi ɗum waɗi ya gonɗu o mo ganduɗa Allah waddima e mum ya ɗum heɗa so on poti haaldu ma on kaldu so on poti wat a faami kadi mbaɗon eyyi kono ndenagu yo yimɓe ɓuuri hen tinnade no feewi heewi ko jeeta Seydi Diop ɗe maydele ɗe ganduɗa koɗe kersaniɗe foof ko wasde ndenagu neɗɗo sa mahi galle ma ha feewi a waɗi nder valeur goɗɗo solo ɗaɓɓu garde wono ɗon walla caméra de surveillance e ko ɗum noon no wodiri e zahir noon wodiri e batin ay joom ɓurdu wi ko wiqayatullahi agnat an mudaafatin ay nden ko Allah ko noon e ko ganduɗa nani ɗo a faami kon ɓuuri tiddi ɓornade mekeñeji eyyi mi anda mbeɗa saɗa andi kowoni mekeñe woni wutte jamdi ganduɗa sa fellama natata ɗum noon ko nden ko Allah wawi ɗum nden ko Allah ko noon e kani ɗo ene anda ni foti waɗirede eyyi kadi caggal ɗum en calmani Sénégal foof en calmani aduna eɗen ñaago Sénégal yo Allah waɗan en ɗo jaam saabi enen ko jaam tan Sénégal andi Sénégal anda ko wona jaam saabi yimɓe tedduɓe goni ɗo hande kala ko mbawɗen hebde kala to mbawɗen yaade Sénégal waɗi en ɗum eyyi ko Allah wawni en ko ayi ɓe wawnuɓe en ɗum jiknaɓe nani ɗo ubba Sénégal ɗo ɓe goni hande kamen liggi ko ganduɗa mbawɗa ɗo yaltude nafoya gonɗo Paris gonɗo Allemagne gonɗo tone kono alhamdulillah fof ko yidde nafodirde e yimɓeɓe so tawi tan ko haalate ko sababude goɗɗum yalla yo ɗum rota e dow meɗen so natti wonde nafoore en cohlani Seydi Diop inchallahu taala non paami ko Serif ceerno men Serif Dia gondunɗen en jaafoɗon ɓowde ɗe mbiyatnomi ko jeeɗiɗi kono haali ko ɓowde joyyi o haali lolle ɗe o haali on nani en jettimo en janimamamo jetto joguiɗen fuɗɗima laaɗo haaɗi noon en ñaaguima Allah kala cababinɗo yo Allah hokku ɗum ko yilto hen ko Allah waɗa hen barke Allah uddita Allah waɗa hen jaam ko ɗo katten yewtan nde ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi